aduna ene heewi haajuuji e ngoƴaaji ɗi nandaani geɗe cawndondirɗe ɗe nandaani baɗooje naat mi yalta ko wayno mbelemma e mette dañal e baasal kono kadi bojji e jaleeɗe geɗel heen fof ko safaara woni bojji ɗi e jaleeɗe ɗe goram waɗa sahaaji e nguurdam giɗo siintat ma nguurdam mum njurum heewa e ɓernde mum wondulomtoo ngam ustude mette gite ɓernde ma ƴooga kono caloɗaa ɗe mbaanja e yeeso mbele tinnude ɓernde makko dewgal ko feccere e nguurdam neɗɗo so ngal metti o wona yanaade dariinde ɓernde maaya tawa terde ina dari nguurdam dewgal fayi ko e njurum e yidde so ɗum gasi hay ceergal ɓuri kono goram so ɓiɓɓe ngari duttotaako ɓernde nodda yaadu gite ndoga e ɓesngu ɓernde nodda yaadu gite ndoga e ɓesngu miijo wiya so a yehi ala ɗo goppuɗa kon cukalon tan wondu wonta safara bandam en ngare nden ɗi gilli bandam en ngare ndenen ɗi gilli ɓernde gontuɗi gilli ɓiye ko pasoma jom suudu ma ko pasoma woto fasnu ɓernde maɓɓe gurdam maɓɓe aayo yo gene lawƴu ɓerɗe resondirɓe o loowa toon njurum e korsa o dandaɓe e bone bandiraɓe bonɓe bonnooɓe dewle amin lamtoro sal Abdou Toksil